ɗum noon bandiraɓe e sehilaɓe wowɓe hettade olel daaɗe men e kala saaha so ndiɗo jamdi heedi wadde ko jamdi jeeɗiɗi pawdi hojomaji nogas tenggurengu ɗo henne e Dakar jere jomumango e dirani ɗo kuɓeje towi tiimi e maayo hango duwanago to ñalloɓe awde jaltata ina jiilo ndiyam ko jaari ko ni jamdi yoni ha to mbahe e wendu jeeri e jeejeego raɗi jeeru tettuni waalo ɗo karaje laaɓi nandi e peroŋaji ko hono ndin jamdi yoni tigui rigui to kañele kanareje kanam bodogom lade sulba sabunugakooje ko hono ndin jamdi tigui rigui yoni ha to hunare e boyya yuma hani buufa galle balden toto kole mondu kole wabindu kole e juuli kono noon ko jamdi ɗiɗi ɓiiri pawni hojobaji nogas tenggurengu to e Cincinnati Ohio Northern Kentucky Columbus Ohio Sydney Ohio Atlanta Georgia New York City Philadelphia ko jamdi gotel eɗen garti kadi wadde sira rasulu sallallahu taala alih w sallam mo inni ɗen jol mondo e sawtowol bo sehil men musidmen baboso en gardino e makko e rewidade bindi seydi Hadji Malick Sy haaɗo yarate duuɓi 6 woni taani ko bamum bamakko kañum nehanomo joguinomo sankima halfinimo mawnum bamakko woni bamum Seydina Ali biyetede Abdou Manaf ɗo jaranɗen duuɓi makko 6 to wino ama samani wa fatul jaddi zahana min wa hatimin wa anu sarwana zilkarami o wi fihi noon hada janabi ammi Abdi Manafin min wasiyati jaddin musfiqin rahimi ɗo jaranɗen Seydi Hadji Malick Sy ibn Ousmane radiyallahu ta'ala anhu o wi wadde hande ɓamtire fi hubbihi ammuhu kadraha ma'ahu ila samin ndi an balaga busra zaway isam o wi lamma ra'ahum bahira qama yukrimuhum wa kana laysa yubali fi mururihim takhallafa al-badru anhum fi rihalihim فقال فادعوه فخليف لم يقم صلى الله تعالى عليه وسلم سيدي حاج مالك سي مسلم ويتوي جدا هوري ولاد كلا هيتان هلكو جولن رسول صلى الله تعالى عليه وسلم ودي مناتن ما هيتان مكو سفودي بيري في حبه رمز او سفودي لو ياتي دوب سفودي 12 ans ammuhu ba makko mo ganduɗa ko ba makko tokoso yani monum ba makko Abdou Manaf nenno mo gadra ha hirndi walla mbiya yehi ma o wondire rasul sallallahu alaihi wasallam holto pay Seydi Hadji Malick Sy o wi ila sami da tawi ko wi sam on saha nden ko toon wonno to yimɓe jahara somo yaat no woni hande neddo ummo Sénégal walla Mali walla mo tawi yehi Dubai ni walla yehi Chine walla ko nandi hen somo yaat nden sam ko non wano comme ça fu toon jahara joni noon taani ko sankima hade sankade wi Abdou Manaf kalifma Allah ɓinguelam nguel cuta ɗum foof ko an kolimi hen joni noon yiiɗi yaade omo yaada sehila makko eɓe jaaha Sam te o yiiɗa yaade o woppamo halfina omo andi ko battaɗo haqqille wadde ono wayru woni fi hubbihi ammuhu qadraha ma'ahu ila samin Seydi Hadji Malick Sy mbete ɓe jettima Sam walla ɓe jettoyaki o wiya ha o gokki noon li an balaga busra zaway isami deɓe li an balaga ndeɓe gadi haɓe jettima busra gulel tuselni wiyeni busra zaway isami eɓe goni jomiraɓe ndenka Allah ene reeni ɓe eɓe gari eɓe kisi busra noon ko ndey dillaji mawɗi woni ɗon wallahi so tawi hande juif en chrétien ji e yimɓe wonɓe calima rasulu sallallahu alih w sallam ko serna mabɓe hay ulle guite mabɓe leydi cali hana ndeɓe saabu kiram e wonde nabi sallam feeñani e mabɓe feeñi koye arabeɓe kono eɓe gandi rasul sallam ko gonga dinaɗo e gonga haqqan saabu ɓe janggi kamɓe foof e defte kamɓe ahlu kitab en eɓe janggi e defte sifaji rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam holno wayata eɓe gandi hol hitande o jibinte eɓe gandi alhaalijo ɓe kewɗi ete ɗo ngel ɗo guggulen to sel busra ɓe jangguinama hay sera mbima so tawi o nelama haw dañi duuɓi 12 maw ara ha ɗo ngel ɗo gurel o ñalla ɗo walla o hiira ɗo nana winda e defte mabɓe ete ko hawni hen ko nabiyillahi Isa alayhi salam lekki jaabi no wonno ɗon
nesala nabillah isa jooɗe lekki e ummi wonde yimɓe o jiki lekki caggal hande sowona onon ɓe kalanɓe ɓe kala goɗɗo mo yiiɗon mo tinani kaaɗo haala jooɗoyi e lekki he nangge mum ko kañum woni annabi sakket annabaɓe ko ɗum tagi gurel ngel ɓe mbaɗi ɗum comme no gurel ni wona hay hunde ko adde rende gurel ngel haaɓe jiiya ɓe neɗɗo ene jooɗo e ndeɗo jullare jaaɓi haaɓe jiiya on saaha ɓe ganda oɗo woni annabi sakket annabaɓe ɓe kane gandi rasul sallallahu taala alayhi wa sallam ko ɗum wadde ha gurel ngel susa ɗum wiye busra haji mali si noon nanƴi ɗumen jimmum o wi fi hubbihi ammuhu qad raha ma'ahu ila samin li an balaga busra zaway isami sallallahu taala alayhi wa sallam joni so woni gueɗo nden ɓe gari ha busra rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam no yaara e duuɓi sappo e ɗiɗi omo wondi e guiƴiraɓe baba makko en meeɓe saabu yaadire mo e baba makko ɓe gari ha busra ɓe mbi gaare lemminen ɗo ɗon ɓe kewno foftade on no wayno hannde fuutankoɓe ummade Fuuta saaha nde laawol ngol mettinde wiyede gaari ha Ndar gottimo ɗon walla gaari ha Rissa toon foftimo ɗon ko noon simbori kamɓe ɓe peeko samɓe gaari ha Busra ɓe mbi poftoɗen ɗo e on saaha poftoɗen seeɗa jokken laawol ɓe kaɓɓiti guelori ɓe pukki bagasuji kamɓe mawɓe aare ɓe fof eɓe dogana lekki leɗɗe eɓe eɗen gandi diwne ɗum ko kaaji ha joni eɓe dogana leɗɗe yiilate ɓe jooɗi o fof dogana leɗɗe mawɗe ɗe eɓe jooɗo hen nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam bamum fama binte rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam ko kewɗo gacci omo andi wonde ko babiraɗo makko o sali foɗirde mabɓe goto foof nangi place mum moƴƴo jooɗi rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam jullare nde lekki jaaɓe kiya ki nabiillah Isa jooɗino haw haalani wondi makko wonde somo ummi men kiɓe lekki hannde so wonama ko haalan ɗon mo tinani kala garɗo jooɗiɗo taw alda e tinde ko kaaɗo haala nangue mum ko kañum woni annabi sakket annabaɓe o tine ɓen jullare o jooɗi kamo sallallahu taala alayhi wa sallam nden o jooɗima kadi ko hawni hen ko bahira lamɗo mo ganduɗa labbe mo ganduɗa soori ko ganduɗa ene joƴƴina ɗon te ko anduɓe o joƴƴinimo ɗon yo jooɗo omo sirfe so yii ko way noon o nanga joomum o waɗa feere haw anodire muɗum haaɓe ganda ko oɗo woni annabi sakket annabi sallallahu taala alayhi wa sallam nden nelaɗo sallam jooɗima e jullare he tan o giddi kanko bahira sidi haji mali si o wi lamma ra'ahum bahira qama yukrimuhum wa kana laysa yubali fi mururihim sallallahu taala alayhi wa sallam lamma ra'ahum nden soodi mabɓe tan bahira lamɗo bitet ni hen noon qama o ummi o dari cot o fayi e babiraɓe ɓe omo ƴeƴi haw maayi omo andi so fayi e rasul sallam directitade koko wajjikinade woni telde keeɗa banggue ma joñoɗa etende o jooɗi nde kadi babiraɓe ɓe fof e fondirde ɓuuɓeje ɗe e leɗɗe ɗe kemdidiri catimen ene cawodiri catimen ha tiime rasul sallah sallam o hen ɓuɓri taw fondiraka sallallahu taala alayhi wa sallam bahirana darde mitere muɗum waade haw yetti konongu yaani sete o wiɓe bisimilla moɗon onon ɓeeɗo mbaɗa yiiɗi saabu Allah e nelaɗo mum ha wawa famade e lisanul haal ha mbawen famde mbaɗa ñagoɗon tan e teddugal garon poftoɗon mbaɗa yiiɗi bismade ɗum waɗa ɗon ko ɗum foti kala haji mali so ko hawni hen ko noon wa kana laysa yubali fi mururihim o meeɗani faaledeɓe eɓe ndewa ɗon ko lawol mabɓe ñam fof ɓe jaa kono o meeɗani wi hay salmindeɓe hay salminama eɗa hefde makko bawo seydina ali ko ƴaƴƴi o jerti o yono kam hol sababu hande oɗo bahira lamɗo mawɗo ne wiya ene bismi en o labbe mawɗo ne bismo ene teddini en ete en ndewi ɗo ko ɓuuri leeɓi hoore meɗen o meeɗen hay salminde en hankanti abou ñañen hankanti ceerno samba ñangen ay kono gonga jeeyi hen tan sen jeehi ma o teddini en walla woto ko haalen ko eɗen nana o ɓuura en dolo ɓuurani en sembe ɓuurani wawde haaɓe jeeyi hen tan ɓe pellitade ɓe mbi rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum noon joɗɗo ndenana en hirkeji ɗi e bagasuji ɗi o jaaɓi nde wonno ko babaɗo makko o wondi kadi ko aada araɓen nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam heddi ene reena hirkeji ɗi ɓe ganni ko soɓe ñaani heɓe gayni ɓe nokkanamo ɓe gaddanamo araɓeɓe ko ɗum woni aadaji mumen sukaɓe e ko ɗum waɗama mawɓe ñamat ittan sukaɓe tan nden noon arani alaji mali siwitade o arani o wi takhallafa al badru anhum fi rihalihimi faqala fad'uhu fahtahlifu lam yaqumi sallallahu taala alayhi wa sallam o wi takhallafa al badru lewndu luutima lundima o tawaka yani o yaadani mabɓe anhum ka mabɓe holto heddi fi rihalihim o heddi ko hirkeji mabɓe yani rende bagage o nden ɓe gari haɓe ƴettima kamɓe foof hankkandi bahira ene ƴeewa ene lemo omo sunno omo wiño rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam o yiyanimo o yenanaka yo aɗani o wiɓe onon kam ko ni poɗɗon ɓe mbi aha ko ni poti
o fillini ko ni poɗɗono ɓe mbi hey so wona emin jogui ɓinguel amen nani heddi e bawsi hen reena bagage o ɗum noon so tawi min ñaami min gari min nokkatama Bahira wi ala ɗum fewnitaki ni o wi minen aada amen teddugal so waɗama sukaɓe emo fof poti hen rib gaddemo ɓe mbi ala minen arabeɓe teddugal so waɗama so koɗu waɗama e on saaha sukaɓe paral hamoɓe ñaama guittine kañumen dokke ina fotay fuutankoɓe ko mbiyata ko wonde sa ari wuuro noon a tawi kala jiɗɗo hirtade ma ɗeɗɗe ete aƴi hirtade a junnaddane ma Bahira wiɓe ɗum ko aada mum kono ɗo ko aadam koye gallam ngal ɗon koye wuuram ngal ɗon aada wuuro ngo ko koɗu so waɗama sukaɓe emo fof poti hen ete kadi ko hawni hen ko e nder sete he won gonɗo hen wela ko wiya yo fat ko on ummi wi Bahira min hoorema eɗen gondi min de mi yiiɗa ko heddi to ngu o wi yo kisa an ya gaddoyamo Seydi Hadji Malick Sy yoɗa ɗum noon o wi tahalla fal badru anhum fi rihalihimi faqala fad fatalifu lam yuqimi faqala o wi kanko Bahira biɗo wonde welaka ko acca toon ko faqala o wi on fad noddu rasul sallallahu alaihi wasallam ay fa takhlifu luutedemo de wadde wadde nde lam yuqimi wona ko foti acci o ara o ni addu rasul sallallahu alaihi wasallam Hadji Malick Sy ɗum o wi faqama minhum fatan iyyahu muhtadinan wa qailan inna za lu'mun ma al-qadami sallallahu ta'ala alayhi wa sallam joni sala jani Seydi Hadji Malick Sy ibn Ousmane radiyallahu ta'ala anhu o wi faqama ummi minhum e nder sete he fatan sagata e nder babiraɓe tan goto ummi wa iyyahu abdu rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam muhtadinan ina foti wiide o waɗi mo ngelo yo o tontimo dow wa qailan yima wiya inna za ayno waade arde rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam lu'mun ko ɗum ñiŋore ma al ujumi wondude hohoɓe ko hoho ñamde o ko cuulen ko ñiŋore mawde joni noon addi rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam yettima o wi lamma ra'ahu Bahira qama yalhazuhu lahzan sadidan aw nadaran ila al imami sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa qama yas'aluhu wal badru sayyidina yuniru tilka dayaji ghayra mu'tatimi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o wi nden sallam yettima lamma ra'ahu nden seedi mo nden yimo Bahira labbe o sori o yi rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam qama o dari yalhazuhu laƴƴo rasul sallallahu alayhi wa sallam omo darama o turna on waɗa yilo bango omo dara ngel ɗo tuule sallallahu ta'ala alayhi wa sallam lahzan leƴƴande sadidan cattuɗi omo ƴeewa mo ƴewki wujjamo gite omo ƴeewa omo taala omo ƴewki cattuki aw nazaran walla omo daara ilal imam fewde e mandeji gonɗi e rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam omo jogui deftere ina winda hen sifaji rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam gila arani so ari holno jogol waade omo ƴeewa sifaji ɗi omo ƴeewa mandeji ɗi mbate nana e rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o yi mandeji ɗi omo haalnano wonde won question ngaji andata ɗi question ngaji so wona annabi sakket annabi sallallahu alaihi wasallam tagi o wi wa qama yas'aluhu wal badru sayyiduna yuniru tikka dayaji ghayra mu'tatimi sallallahu alaihi wasallam wa qama o dari kanko Bahira yas'aluhu omo posa rasul sallallahu alaihi wasallam question ngaji omo namdomo wal badru lewru o faami hen ko rasul sallallahu alaihi wasallam sayyidina ko ho men o yuniru omo lerni omo jalbini tilka dayaji ɗen ma nibɓe sa welama mbiya omo jalbini dental ngal o ardingal babira makko meɗan toppitede hande o natamaɓe ɓe toppitama ɓe jalbiɓe leeri sa welama mbiya yuniru omo laɓɓina omo lerna tilkal dayaji ɗen ma nibɓe ko namde ɗe Bahira namde hoɗe ko nibɓi ɗon hen ko omo laɓɓitene sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kala mo tarimte kanko wona nibɓi ko o laɓɓiti haalaɓe cara kala ko Bahira namdi o jaabo kala ko Bahira namdi o jaabo kala o namdi o jaabo haw yenana ko oɗo لما تحقق ما غزلنا قال لأني هرد عنه فأهل المكر فيه من صلى الله تعالى عليه وسلم جون شاء الله جل وي لما تحقق ندين وينا نام كانكو Bahira ما قد ظن كو جكنو كو سكنو كو سكنو باتو رسول ولا ولا جوني او سيفتي سكي او اتي يننيده كو نلا الله صلى الله تعالى عليه وسلم وندو قال لأمي هرد عنه فأهل المكر فيه من قال o wi li ammihi wonande bappaño makko baamum mawnum baam makko o woni Abdou Manaf baam Sidna Ali o wi irdu dan ruttu oɗo ay o mo jogiɗa nawtumo makkatul mukarram hotonomo sam sabu ɗum fa ahlul makri yimɓe hoɗogo yimɓe hodotoɓe jamfotoɓe fi himɓe nan gone himmeji makko no kimmiri holkone kaɗo ha
nden o yennanama ko rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam o huccodiri ilman gentleman sallallahu taala alayhi wa sallam o ari o wi sete o hol e moɗon jibinɗo guelɗo cukalel bawmo seydina ali dari wi ko min jibinmo o wi ala la wawa wonde o wi oɗo ko min jangge defte ko bama ko mayata ko guilo suwata haw jibinede so jibinama haw dañi duuɓi seeɗa yummakko maaya so waɗi duuɓi seeɗa taani ko maaya ko ɗum min jangge defte o wi a haali gonga jibinima ko miñam min e bama ko jiiɗi baba o andi kalmimama o wi ala o wi nawtu o makkatul mukarrama ay dendagal anduɓe yimɓe ɓe ganduɗa ko jomen defte en ahlu kitabe en eɓe jenana haqiqa oɗo o jibinama ete eɓe jenana hanno futare ɗo sa weeli seeɗa ɓe tawet ɗo ala ko haali sa ɓenni sam ko leydi annabaɓe ko yimɓe anduɓe meɓe gontoon eɓe kumpiti eɓe jangi eɓe bitti alhaali makko o wi komin jangi ho noon Allah ko rentama ala baɗo waddan kono aɗa wawi tampinede an ba makko nawtumo fa ahlul makri fihim sallallahu taala alayhi wa sallam jolɗo nawtu o ay ene foti e wiide sa yejjitani samnaɓe ne gandi saabu sa yewtima caggal seydi Hadji Malick Sy haali noon to wiɗuma inittila wata ay Abdoul Masihi oya sadihi oya Abdoul Masihi sadihan jaa sa'ilahu mujibahu wa huwa qad awfa ala sabil bilejo oya mo ganduɗa ko samnaɓe jehino ha dañ caɗele ɓe ndesallam jibina ndewdirɗaji kewnoɗi ɗi ɓe gande koye mabɓe ɓe neli Abdoul Masihi yo yahdo saɗihi ko bilejo samnajo gando namdo ɗum ay on ko jattuno ko ɗum tagui ɗum fof jeeya koye maale wonde eɓe gandi rasul sa sallam ay o wino inittilawata qad baqqat wogal zaharal walil hirawata waylal fursi wa sa'ami ay o wi koɗol mo ngol ko fitata ko inittilawata so tawi dursittoɗo qur'ana jangateɗo haala Allah ka qad baqqat tabbitima yani saktima sarima kala tunɗa ene jangge wogal zahara so tawi feeñi walil hirawata lamɗo jogoto décoro ko nela sallam o sifoto joom sawru waylun woyli wodini fursinaɓe wasa amina e samnaɓe wadde eɓe gandi ɗinɗon sifaji wonan toon jiiɗa ko winda ko joni o wi nawtu o irdu danhu fa ahlul makri fi himami wadde wo qul zubayrun wa abbasun ila yamanin sara bihi ama jiidin udda wahtakimi sallallahu taala alayhi wa sallam joni so weeli Allah idi Hadji Malick Sy ibn Usman radiyallahu taala an ha joni mo rewinoma kala hitande ko holko kewatno rasul sallallahu taala alayhi wa sallam o yalti hitande sappo e ɗiɗi o wi wo ulwi zubayrun biyeteɗo ni henna wa abbasun e biyeteɗo ni henna babiraɓe makko ila yamanin ɓe jeehi faade yaman sara ila yamanin feede yaman sara ɓe jeehi sara bihi ɓe jaade makko ɓe jaade rasul sallam ama jiidin hitande omo yaari duuɓi sappo e jeeɗiɗi 17 ans makko natama jiidino ramdo ko sappo e jeeɗiɗi jim tati yaari sappo delnayyi o wi udda limtu wahtake mi ŋeñña ɓe jaade rasul sallam faade yaman to ko samonno ngol ga ko yaman ɓe payi omo haalanma ha joni hitande fof kewno hen o wi khayrul wala sahidun yawmal fijiri lahu ihde wa isruna aman laysa musdadami sallallahu taala alayhi wa sallam khayrul wala ɓurɗo moƴƴude e windere nde sahidun o seedima yawmal fijari ñalawma bonodiral ñalawma beeñodiral haare bonde wonno te lahuna waɗende rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam ihde wa isruna aman duuɓi nogas e goho makko naati ay te leysan ɗum woni mbarodi musɗadami pelmotode omo yaade babiraɓe makko e mawdiraɓe makko kono ñande hen omo hultoon jamaɗagal e sembe haɓe kuli saabu sembe annabagal woni rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam woni mbarodi ɗum felmo ñande hen o wi wa hakaza ko noon tigui sahi wa hakaza sahida al hadisa fi ulana hilfa al fuduli alladi min asara fi zibami sallallahu taala alayhi wa sallam wa hakaza ko noon tigui sahida seedima al haadi pewɗo eno safi ulana tefanowo eno hilfa al fuduli ñalawma no wiyeteni ñalawma gondoje e ñalawma aadiji
الذين دين غونداجي eden aadiji min asrafi jiyaako e ɓuri teddude azima mi aadaji ɓuri teddude e moƴƴude ko heen jeeno on saha koye ayamu jahilin islam ala kono noon e ɗum yoodi ɗum feewi ha ɗum hanira sallam jooɗi e ñalawma o mi meeɗi tawede ñalawma goto e ñalawmaji jahili gelum so annelere kono noon nden jonde ne jooɗi ɗum hasino ko hannde wonno nder islam mbaɗa yooɗa ɗum holko woni jonde Allah jumaala si o wi inna ibnu jur'ana kana filfu manziluhu bi madli dinil yamani munsi el kalimi sallallahu taala alayhi wa sallam joni sallah jaɓi o wi on aadimo rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam ha tawtuno sahabaɓe aadi o ko yamaniyanko yamannajo goto yamannajo ñamluno ñamade goto e sawudnaɓe e makkanaɓe joni noon on sali yobde ñamande de on saha nden e jahilagal koɓe toñannoɓe gonno neɗɗara tan holluma mbaw ko holluma sembe heɓa ka hema jooɗo he wiye yoɓani kadi so sa haali kadi bandu men janta mum jingan ɗum piima te neɗɗo so fiya won hen saha eɓe janayi neɗɗo ganduɗa taw ko joom kureji kañum ne wonta haare wonta jingguere joni noon oɗo yamani yanke ñamli ñamande sawudnajo woni makkanajo on salima yobde ɓe kadi koreji makko mbina ballamo ɓe to koreji mum gaari wonti haare mawde ha jibini bone makkanaɓe noon hangan pelliti mbi enen gara ƴewtoɗen koye men enen en wona yimɓe tokosɓe ko foti no makkatul mukarrama yimɓe ne ƴewto e meɗen ko foti no ɓuuraji ton koɓe ne gona e nder meɗen e taniraɓe men e mamiraɓe men suudu Allah kadi koye leydi enen ƴewta koye meɗen gara e kawrede galle goto ƴewtoɗen koye men cancel ɗum ɗo ɓe jooɗo jonde ƴewde hono ɗum safrirte alaji mali si mbaɗa andi jonde nde holde jooɗa holto jooɗa hol puɗɗuɗo haalata ɓe mbi alaji mali si haala o wi inna ibnu jud'ana كان الحلف منزله بمثل دين اليماني من شيء الكلمة صلى الله تعالى عليه وسلم إن ابن جدعان غوركو ويني ابن جدعان كان الحلف لاتما غوندوجي دي غادرنgal منزله galle makko wada be kawri ngane ben dum galle ibn jud'an holko wonno sababu jonde de o wi ko bi maddi sabu lelde yobde deyni nyamande yamani yanki jonni be jodi me jonde de hol uddido halaka alaji malisi o wi munsil kalima ibn jud'an woni fuddido halaka aade beɓe ne ngalduɗi sa rokkama teddungal wonde jonde arrangement yo waɗe galle ma ɓe mbiyata ko ya ado haalde kaala haala moƴƴe uddita yimɓe daña ɗo ndewi hen ibnu juɗano wi mbaɗa haala ko adi foof min mi gaddima mbaɗa yoɓa yamande leldo yoɓede nde ko heddi ko mbaɗen arrangement haala ka wona gasi feewi joni noon ko arrangement holno mbatten hey woni gonko kala toñjo ko heddi hen ko yimɓe fof ne gandi ka toñjo min jentata koye koreji mo toñƴa o yimɓe fof jana e maɗa guitta toñangue toñƴangue kono foti wonde neɗɗo ɓe kawre ɗum aadi o ko aade jooɗo rasul sallam yooɗa ɗum nde wonno neɗɗo fotani jingande toñƴo haaji mali si ina naata ha joni hangande e hitande makko nogas e joyi ɓiire omo yaara 25 ans o wi wa ama 50 wa isrina rujuu ila samin wa maysuratin fi khidmati l karimi sallallah taala alayhi wa sallam walla kannen ɗo hene en naate nde dilɗaji mawɗi so Allah jaaɓi altini garawo so Allah jaaɓi hanngandi en jokkitiren ɗo hen en naati hanngandi nde dillaji mawɗi so Allah jaaɓi inchallah mawlana en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗen en jaam bi jahi rasul sallah sallam jooɗo hin tan en sheeɗani bi jahi rasul sallallahu taala alayhi wa sallam kala ko jiɗɗo yo Allah wat kala ko kuɗɗo yo Allah dando bi jahi rasul sallah sallam on jarama seydina Mamadou Dia allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ha altini inchallah jaaɓi